Ko mbo yurmetee ɗum fii Allah? Mi jooɗike ɗo haa mi ronki ko an mi habbino. Min ɗa habbolan min fii Allah. Jiwun kaale. An kadi moodi ɓatto yewten. Mi noddoyma ko marché to a waɗan lan faale. An ko mi wattama faale. An ko mi wattama. Ari artu. Sa mari mbuuɗi jonnama an. A bila bandirawo ari fii Allah. Min ta mema fii Allah haa tuuninala. E habbola min na mbuɗɗi mi sohli. Mi ta memande haa tuuninala. Ta meman haa tuuninala. Min mi faalama jombude. Min mi faalaka ma. Mi jokkima mi wulle koyɗe ma mi ronki mi faalama jombude. Min mi faalaka ma min ka ko ɗum nanta. Mi yangike haa mi ronki mi noddima ko marché to daari golle fii Allah. O lan faalama wallan fii Allah. Min mi faalaka ma min. Mi ala noon goɗɗum kono yandi mi jeejima. E cakkitala yandi. E cakkitala yandi. Mi jeejima an kadi mi jeejima. Mi tuubanima fii Allah mi yiɗuma. Min ta tuubana kon ɗum waɗi. Gore jang on jento noon hannde noon mi haalanta ɗe huunde wootere. Ay o aduna mo wonɗen ɗo dewgal wela heɓude. A yihi goɗɗo no faalama dewgal sunna e farilla. Nangir mo juuɗe 10. A gayni, a gayni min har siɗa wawi wajagol a yahay ka juulirde. Gore jang on jento mi haalanama. An a hiɗalan, an a hiɗalan min. Pourtalle mi a ñaama. Miɗa anda a hiɗalan de. Mi haalante mi yiralima téléphone jaɓu mi hokkama téléphone. Min mi sohla. Hay kan ta hokkumo téléphone mo faalaka. Min ko iPhone min jogiti. Hey, ka faami ka. Gore jang on ko hakkunde wedduɓe mi haalanta. Min an an hiɗalan déjà sa woltema sanaɗo min mi yehi hoto parce que an ko Dire ko taraw toon dire ari sera ka hay ko. Mi yiɗa goɗɗum waɗana lamma arga. Sa jaɓi mi haalante parce que ko enen ɗiɗi ɗo yaadata bimbe e ñalorma e kikiɗe. Ene a nanta ko mi haalama ko min wata sonja. E gore jang on mi haalante. A ƴetti Iblisa ɗa loowi ka nder hoore ma haa no heewi tew a annda hono ko darotoɗa. Sa jaɓino accay no yiɗa o jomba ma dewgal sunna e fari. A gayni andi kombo mi faala. Ko naɓowo lan Europe mi faala. He! Min ko on mi faala. Gore jango gaɗay ni hoore ma. Min mi ɗaynani hoore am. Ko hande kala. Bandirawo. Na. Acci hakke inde ma nde. Min ko Fatima. Fatima? Hiɗa jomba? Jomba ka de taw. Min an hiɗa yiɗi mi jomba ma? Hey kan sa faala ka accay faala ɓen naɓa nani. Hiɗa yiɗi mi? Ɓaari a faala kan na yiɗuma. Ɗa yiɗi mi? Moƴƴalo. Ayo o ko infidèle joni. Wala infidèle. Ayi ko min o faala mi fikare ni kan o faala. Gore jango sa faala ka min minan faala hande dewgal wela heɓude. An ko mi watta o? O jombana. An ko min yiɗa o? O jombana. O ala hay fus ko yetamo ɗo. Mi jokka jawdi. Hey kan jenti. An kadi gojjaɓe sanni mo jokka. Mi jokka jawdi. Billahi ɗa sanni mo jokka. Ko jikke teddungal hande landa kono wona jawdi. Mi sikkiɗa mi babe ma no way noon ka. Babe ma ko jawdi ngikkini yeeso. Min mi wata musindande ma nden daro. Babe ngan ko jawdi kono min mi jokka jawdi. Babe ma ko jawdi ngikkini yeeso. Ay dalan wota a bonnana. Occiyani wuttinana fi Allah. An ko yiɗuɗa? Gore jango sa yiɗa ta bonnana. An ko ndu watta o fi Allah? Amba sanni mo jokka gore. Aɗa ni hoore ma jawdi a anday haɗa wona hay hu. Waɗu ɗum ta sey kon doloke on ka. Ko leydi, ko ya daro fonde. Ega mawni ngundugu. Ayi ko mi woni ma haalande ko. Jawdi wona hay hunde. Ɗay ni hoore ba. Ay, gore jam, ko ɗum watta ɗum ɗo? Waaw, honno wattamo min mina yiɗi mo, o ko min jombata. Ye. An e tampere on servi. Mi wonɗa e jamde. Ayo, nene. Nene ma ɗo. Mi perdi. Anda sa. Jeeje namma yo gore jam. Min mi jeeje nama ono falana. To jeeje am fi Allah ma gore jam. An joni a mayi ko mawɓe maɓe an ko waɗɗa kon a bentike lan hay ko marché. Gore jam. Nani? Gore jam jeeje namma fi Allah. Wata noddan wimami. Nana hoore am mi jeeje nama. Ah, min Allah e ma e jiwo. A yawu taw ko ale roni dabo. Mi holla ma gite ko ala ni. Ono ɓurma labe. O ko jooma ji. Min daran fi Allah. Ko honno daritema? Ami min Allah e. Hatta kadi. Dirtano ngayni yo mi accite. Wuyya. Subhanallah. Yewtana lan mbasuɗo mum.